assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko arde salmodirde e moɗon e juurodirde e moɗon e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. So ɗum ɓenni ko hande wonno ñalawma alhamis. Hande woni ñalawma kadi yewtere meɗen faade e koye meɗen nde wonno kala alhamisa garɗo ko hen mbawten haalde ko golla e yontere nde ko ganduɗa ɗum ɗo gollama taw gollagal ngal ene woodi hen ko ganduɗa ɗum rewani lawol, onon garon kaala non min ganda ko golla ko rewani lawol. Nde wonno minen ko haala min jogi e golle, onon jogi satade haala ka e golle ɗe. Neɗɗo non kaalowo o wondata koye keɗotoɗo e ndarowomo so ndaarimo heɗa ko haalata ko. Nde wonno kaalowo jogui tan ko ɗemgal ene haala e miijo muɗum. Anne an keɗotoɗo aɗa jogui miijo e heɗade e ndarde. So tawi o haali ko fewani, ko nanɗa ko fewani ko kaltanama ɗum o nanto ɗum, wanda ɗum ɗo de fewani wawa ɗum fewnitte. Allah walli en noon dental diine sosako ñande 16 4e mois 2016. Allah e moƴƴereji muɗum ene reeni en, ene nawa en e wayloji eɗen bayloto hen eɗen jaada hen. Hewɓe naati hen gollima hen fodde ko poti gollade hen golli, ɓe kadi ngari jokki ha yetti ñalam hande oɗo jahoɗo o. Ɗum fof ko yettirde ɗum Allah, nde wonno ko golle Allah ɗe Allah rewni ɗum e jaatiji meɗen e gollu ɗum. Nde wonno neɗɗo ko gollinteɗo wona gollowo. Gollowo goto tan woni Allah, kaalowo goto woni Allah. On saaha noon somo golla golle makko e nder ma, cikka ko an taw wona an. Somo haala e nder ma, cikka ko an woni haalde taw anda ko woni haalde e nder ma, cikka ko an. So feewi tan koto makko, sino ko sagga hen koto neɗɗo kaalowo. Nden noon timmi ko Allah. Ɗum noon wadde enen wonduɓe tawde Allah waɗi en gondi en gondiri Allah, gila nden ene waɗa wayloji hatta kalne wayli kadi oɗon garta kadi jokkan golle. Ɗum woni sababu hollirde gilli alliyankoji ɗi. Kala ko wona Allah tayata ha laaɓa cer, heddo ko Allah ko tayata ko. Enen ko Allah waddidiri en, eɗen jaada eɗen gollida kalde pinɗen gadden ko golle ɗe jetto on, eɗen ndeeji en kaɓani en dukani. ɗum koye balla Allah jeeya. Ko wiyete gila 16 4e mois 2016 eɗen gondi eɗen jaada golle men meeɗa ngakkude hay sen cellani. Allah no hokka en cellal sembe, gollen gollal ngal ha wayno elle celluɗo. ɗum ko wiyete Allah jeeya. Kala gollal gargal ko wiyete witte kako yiita hen jokka gollal. Eɗen mbaɗa noon eɗen jaara noon ha yetti oɗo ñalama hande joɗaɗo o. Yimɓe heɓe mbaɗi hen balle mumen, ndewi les, ɓe hen ndewi dow, ngari gaddi. Goto kala addi fodde bawal muɗum no wawiri. ɗum woni ballal, ɗum woni gollal. So yimɓe ndendi gollal, so huude feeñiniɓe ɓe ndenda ɓe jinga ngal ɗon gollal, ngal gollal kadi heeɗa banggue. Wonno goto wawa dental wawi goto, kala ko renda tan jinga tan foole. Kono noon kala ko jingaka renda fooletake.
ɗum saabino Allah waɗen dental ndenduɗen e nder maggal eɗen gollida golle meɗen jamma ene so kihiɗe ɗum kadi amin jetta Allah e ɗum amin jetta goto kala e moɗon kadi amin jetta kadi amin jetta Allah no feewi amin kadi jetta Allah kadi kala saaha oɗon muñi oɗon ndeeƴi kadi saha fof mi laawo kadi mbatta ko me laawol ɗum ko ɗum woni godugo sabi Allah neɗɗo timmani so ha laawo so laagote laawol ɗum woni laawol yimɓe so gondi woodi hen jaltuɗo laawol watte e laawol yanta e laawol ɗum woni laawol ɗum noon wadde Allah waɗi noon golle ɗe gila Allah waɗide ha ñalawma hande oɗo aɗa jaara yeeso oɗon jiiya ɗum golle ñande fof eɗen jaara yeeso eɗen jiiya ɗum golle ñande fof eɗen jaara yeeso eɗen jiiya ɗum noon koye balla Allah jeeya kala kaɓoɗo gonɗo ɗo ene woodi woɓɓe tan ɓe ngana ko yarlitiɓe saha fof coodo ɗum dokka en coggu muɗum jihen coodi hen mbaɗen ɗo henne ɗum koye ballal jeeya ɓe hen garat ko doole min jogii mbaɗa fota doole mum ɗe e sirru taw hay gooto yiɗa tine taw yiɗa hay haale ina mo yiɗa yaltine taw to yontine waɗat fatta ha wiya wat ko ɗum adantal ɗum ndenndi no ndenndi ɓe hen ɓurat ɓe tan doole ɓeɗo ngara ɓaggo e ɓeeɗo ɓe nawa ɓeeɗo ɗum dental no lokken nande e famde kadi gollal ngal ari ha ɗo on jiino way joni nattima noon ni on jiini fof ne ɓeydo ɗum ko yetta Allah wiyete am yetta Allah no feewi noon am yetta goto kala e moɗon am yetta Allah no feewi e nder hen kadi am yetta Allah no feewi e moɗon kadi no kadi ko ballal huunde ara yonta yimɓe kaala yo wonde yo ɗum waɗe Allah waɗa nane jaɓe ene waɗe goto waɗa fodde muɗum ha keɓen ko jiɗɗen yettude Allah ɗum ɗo fof so ji wayini tan ko enen mbaɗi ɗum ɗo enen ndendi enen jingi enen mbaɗi ni sen jingano e mbaɗani waytani no saha fof noon ni hoto waylat ñande fof eɗen mbaylo eɗen ɓeydo ɗum ɓuuri yodde e dental moƴƴi hen ko saha fof yiye hen ko meeɗa wonde hen ɗum dental saha fof wiye waylo sa yi tiggoyel tiggima e nokkuyel ha ɓooyi tiggitima jiyen ene waylo ene yaara yeeso ha ɓooya watta ladde watta yaade ɗum ɗon hulliri non golle foti waade golle dariɗe moƴƴani golle koye won golle jahoje haqqille ne ɓeydo golle ne ɓeydo haqqille ne ɓeydo golle ne ɓeydo on jii golle ne ɓeydo saha fof en jiya eɗe ɓeydo ɗum no yettere Allah wiyete roko nandirde e faamodirde entangal noon no wayi no wano ni heewɓe hen noon no gonno hen jalti hen sahande ngal lawƴande o noon le 5 ngal lawƴono le 5 lawƴonoma on saha habra kala yiɗi artude hen yo artu hen wonta hen wasara majjiraɗo ngal sa majjirama ngal mbatta tan ko 00 221 77 906 80 ngara naata ko joni koye fecce nayyi feccere wotere nde ko dental diine heeri tan ko sharia o e seeɗanɓe ɓe ɗimmal ngal kabaruji pular nanguitaɗi so nanguita hakinam ɗon lombe ngal to ko yiɓe jangude pular ɓe wiɓe ko jango pular ɓe ɓenne mbaɗana heblo banggue mbaɗana nokkuyel mbawa dañde yiide bindol ngol e tardagol e windirogol ngol to ko yiɓɓe jangude ɓuran arab limte hijjo ɓene mbaɗana banggue ɓene keedi banggue ni foti ɗiɗo nayyi noon an no garowo an no jiɗa wonde hen sa ari min kalama sarɗiji ɗi nana jaɓa no wiyani naata gollanɗa golle ɗe rokke nande famde oɗo ko musidɗo moɗon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly kala Sénégal alhamdulillahi bi alamina on jarama wassalam Jamna. Ni asero. Ki do jeex ba ci def jeex do fay Dafa fay. bo kii mu fay kii moo jeex kii bi mooy batterie bi. ba ci téléphone bi gis naa muy signal moo